Assalamu alaikum musibe Ganndal E Fagoudou Men mi salmini mi juurima yemon barku jam wali ton ga ko jam wali ga ko musibe ko cerne Ibrahima ba mi salmini mi juurima nande yesam do dendam mursi to jatar salmini mi juurum salmini dendagal tillibe do fof e subake tillibe do hanki kambe kalmi wiibe barku jam wali ton ga ko jam wali ga en beltini mo musibe be kala en jetti ben jarni mo en bi tan en jokku golle halo be Ganndal kadi en tawno Ganndal ko hunde hawnide ko hunde de ganduda koy sirruji Allah jeya dum non simbe na kala dum kalda dum koy faamu kalda dum koy hakkille bela hakkillaaji ker hoddi fof no baaw dum faamde no baaw dum nande baaw dum ceggude heddi non ko mustawaji wonbe do be mustawaji mabbe potani ene goddindiri bom goddindiri do vo feewi bom dum non goto kala yo heddo no goddo e mustawa mo woni o bela ma wor ko janguda hen herta e ko dum woni halaka en muñindirat kedundiren kadi to bangi hakkillaaji basen sikkutino ceerno Amadou wi joni ni wonbe do be kala ko julbe wonbe do be fof ko julbe kadi enen fof hay goto men sikkitaake wonde nelaado sallallahu alayhi wa sallam Allah andini mo fof Allah andini mo fof Allah fof ko Allah andinani mo kala ko ina wona kewa e aduna he Allah andini mo kala ko ina jogore kewoyde laakara Allah andini mo Allah andini mo fof fof Allah hay hunde wirnani mo hen kadi non ko wona fof kadi o haali ha yimbe nani en wadi hen ko joopi en wadi hen ko andina o wiyawo dejju ko wayna mande daranga dar ko en e ko nandi hen dum fof Allah andini bu dum ko wiyam ko dejju da tawna Allah wi dum ko min to gerelam ko min suudi dum e horam ko min tan andima do nas dum do ko gede de ganduda de do ni seden jewte hen en jewti date bangi hakkille nelaado sallallahu alaihi wasallam halata ko wana gonga so hali ko wana gonga yaltat e hadara nelal makangal tab nelal gal o nelara ko yo hal gonga wa ma yaddi qadil hawa dum ko gonga merto sen jeewi to bangi bingel no wadirta developpe e der reedu sahabaabe galana longorde jeewoji bingel no wonirta e der reedu ne bingel gel leldi ton ne gel nyamrat ton ne gel wakhli torto ton ne gel yarat ton nelal sallallahu alaihi wasallam Allah hali dum e qur'ana kono koy fodde ko sahabaabe mbaye famdi ko tan heno famin dumen heddi ko dacci don mel Ganndal so ari jangu ma yito hen ko buri ko yitete ko dum wadi saha fof en yeta andube to bangi birni non mi halani hala bangi witebe do ko wilebe nala wirnebe woni andube bangi birnede woni andube ko wonata e der reedu no jiijam yarata e der neddo no bingel leldo to e der neddo no tekteki leldi e der reedu no gandi wonire e der hore dum don fof saha babe gandana dum woni jiyana dum gala ko jewrata ha jetto e andude dum don kono non nelaado sallallahu alaihi wasallam o jangini dum hande kala ko Ganndal haali mata qur'an haali dum wal jumra subhanahu wa ta'ala wiidinde ma faradna fil kitab min shay hay hundi mi occitaake amen hay hundi min jejjitani wadde dum e deftere de kala ko jeltinda e Ganndal sa jeewi qur'an mata Allah ha Allah joopi mu dum haali dum to bangi sifa ba ganduda an anda tigi ko jiida ko wadde de ko dum do jumra subhanahu wa ta'ala woni ko halanno ko dum do woni ko Allah wiyanno ko Allah joopotono dum wadi jumra subhanahu wa ta'ala wiidinde min gaccani e deftere de haydara kala neddo jangintedo ko jangintee janginowo mo so diwtinimo faamu makko o natti wawde faamdirde e janginowo o ɗum woni nala sallallahu alaihi wasallam tan ko janginannoɗo sahabaɓe won ko janginannoɓe won keɓe jiyata ɗum waɗi o janginiɓe fodde keɓe mbawi faamde ko e Ganndal ngal ɓe gondunongal heddi ko waɗi isaruji o jofini aroɓe ɓe ɗum waɗi nala sallallahu alaihi wasallam o wi ɗaɓɓi e Ganndal hashin ko kanko woni nulaɗa ko kanko woni annabi goɗɗa annabi goɗɗa jogorani arde ummotako shin ummotako zappo ummotako hay nokku kono noon o wi janggi e gande mon jeyari e Ganndal ha shin wadden gandidi hande Ganndal holliri men o wino ko yo en janggoy ton technologie hande en ji shin wa zappo naji shin waji kum jogi e Ganndal to bangi technologie ko
hande na alayi aduno jogiru dum dum wadde ko dum o wino yo en jangoy wadde isaaro ko dum wonno e wadde nalaa salaale wonda Allah haalani mo e qur'aana to bangi mayo mayo go ganda ko mayo luggo to bahru lujito dum enen fofe den gandi nalaa salaale alayhi wasallam de dum yiita e caggal makkunde de yaabe be bangi gandal bitti ha jiti dudo tewru do Allah haalata dudo ndu woni do e no ndu woniri ni te bangi gandal heewbe e andunobe en ji saha fuf savaji to bangi gandal birnindi woni gande de ganda ko gande hisab wala ko gande de ganduda de do ni ko gande birnidi e der leydele wala der asmanuji en ngomdina Allah sababundi andudi de nela sallallahu alaihi wasallam da halinde dum e ndudum yitaande no futi dubi dum wadi martu waji goto ganda goto meedi o mahalde andube bange diine o wi Allah halani ko wayna atom Allah na atom way famdude ni Allah halani atom holda Allah hali atom e qur'ana tawdi Allah hali gede kewde kono Allah halani ko wayna ko famdi ha wayna atom ni ka mo halda no wi mo gonda tan ko a jangani qur'ana misqal zarratin wana ko buri mawnude misqal zarra wana ko buri famdude misqal zarra sai hito buri famdude ko kala ko buri famdude yettinaati e der hen dum ko gandal ngal ganduda ko isaruji de ganduda ko an tan yahata ada witta kala ko bittuda non sa jeewi ma taw wonda Allah jopi ko hali ko o hala dum halaba pama walla o jopana ma ganda tegi dum do woni ko Allah halanno dum non tinno den woten jeddindir basen jeddindirde e gandal jeddindiren e gandal kono jeddindiren e yidde beydude gandal wona yidde famdindi gandal walla yidde ustudi ko ganduda ko do ni nalar sallallahu alaihi wasallam na hali mert nalar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi wasallam wa ma yandiqu anil hawa nalada halata ko wana gongo o halata belade fitaro makka kono kadi jomira subhanahu wa ta'ala wiimo balligh ma nuzila ilaik ku jippina e mako yani ku ganduda ko do ni yimbe be nana dum na naftoro dum na pama dum na kedo dum na gandi dum halde mabbe e sifaji do ganduda di do ne be bawo famde won hen gande de ganduda ko moftuno ha enen ne garen yeltinen ko ganduden ko do hande bangi technology ko yita ko hande e holno asman darri holno leydi di mahari holno gede de jari holno way randinna sallallahu alaihi wasallam o majjana leydi ni yilo kono halani dum kuma ngarden enen gande gari jili ha jiti de leydi woni ko yilaade enen nanden tan ha kalnaden tan ko lewru na yaha nangi ene yaha konen kalna ko leydi ne woni ko yaade dum ko gandal yili dum ha yiti ko nela sallallahu alaihi wasallam o halina wonde yimbe be yo dabbu gandal dum ko dabbudi gandal dum do ko dum yiti dum do hande do jaarade do e bangi technology e bangi pinal e bangi gande e gande de do jango ma sukaabe wobbe garoy jamanuji goddi ma garoy ganda ka ha wayna enen hay hunden gandana ko heddi ko do tawno ko Allah ko gasata kadi fufa haldata ko do tawno neddo fufa haldate ko e bangi mustawa makko den o famata sada jangina almudu sa yewtini mo mustawa makko tan wona tar famde ko kalta ko mert en biden joni Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu no wiyanno so tawi o yeddindirama e gandal omo ñaagi Allah no way taw wona kanko heedi e gongo so tawi o heedani e gongo ma worko beydi e gandal makko so tawi kanko heedi e gongo non ko do wonno do tan o woni kono non enen ni jewte men de yede so tawi jeddi gandal nguni henne yidi gon jeddi taw ko jeddi yidde beydude gandal wona yidde be jeddi yidde ustude gandal woni yeddindirde tan me yedduma taw ko jeddatmaami ko be addata dalilu me addata hay huude ko ganduda ko do ni ne beyde e ko ne dallina wonde ko kalmi ko de ko do fawmi dum ko do fawi dum woni jeddi taw wona beydude gandal jeddi beydude gandal non woni mi haala huunde wona ade yeddami me ade beyda nami e ko gandunomi ko mi andana dum ne den fuddum yettirde Allah ar fuddi yettirde Allah sawi andinama ko andana
fagu kullu zi ilmin alim no jemra subhanahu wa ta'ala bi neldo kala ko kala do tolnida ka hakkunde tan gonda won gondo dowma won gondo lesma tawi ko gandal won keddo dowma to bangi gandal won keddo lesma to bangi gandal dum wori gandal wadde avancer sinda hay goto won mo ganda wudo hay goto hedan dowme bangi gandal dum den gandal wata avancer sa tawi a yi jomirado subhanahu wa ta'ala no mofti gande mudu sa fof wodo bo resndi wodo ko jeltini ko buri ko beeto jeltinnoko ina beedo dum woni gandal woni koy beedaade gandal woni koy beedaade fawqa kullu zu ilmin alim kala ko ganduda won ka anda kala ko ganduda won ka anda kala da ganduda toldida e gandal ka lombiide tan won gondo dowma won mo gonda do won gondo lesma ka lombiide tan a wana dow a wana les ka lombiide tan dum non yalla wallu en deba o juuti deba o wadi fayid kon non kadi no bi yibbe be bi noni no bay addudi 6e goddo ganda no ustu gulali men dido belma gandal gal buru yaajje belma gandal buru beedade en nyaagima Allah yo Allah danen faamu yo Allah danen faamu yo Allah danen yalla beedu galle o yalla uddisi galle o yalla yaajnu galle o galle o ko galle beldo ko galle paggordo ko galle mo ganduda kalmu natane makko ina foti nimsande ko boyi natane galle o ko tasdo galle o ha galdo gandal na danye yo Allah beedan bo beedan men beedan julbe kala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.